mi salmini on bandiraɓe e inde Dawul Abdoul Jalil gardiɗo fedde toppitide woteji e Mauritanie. O wi omo yetta on e inde fedde ndo ardinde. Omo yetta kadi bandiraɓe candidaji wonnoɓe candidaji e acteur uji politique e toppitiɗe hafere jayndiyankoɓe e ko mbiyeten mujtama medeni société civile e kadi accuɓe leyɗele muɗumen ngari wallude en e rewindade woteji bannoɗi ñande aset nogas e jeenayi lewru juin. Omo yetta kadi bandiraɓe meɗen ganduɗa ko ɓen balli en ha mbawɗen wadde ɗiɗo élection ngaji e deyre e cellal tawa hay goto haɓaka hay goto dugdaka hay goto kadi hollani hen mettere muɗum. Omo yetta kadi laamu omo yetta laamu mo ganduɗa ƴefti kuulle ɗe ganduɗa walli Mauritannajo wawde wodde tawa ala force hay goto kadi hiiɗaki ɗum. O wi noon e tugnade e sarɗi leydi meɗen e kuule muɗumen omo yiɗi yettinde on ko yalti e résultat ji bannoɗi ñande nogas jeenayi aset nogas jeenayi o. Winditiɓe ɓe goni 1,900,000 e capan tati e jeenayi ina fawi 342 neɗɗo. ɗum ko winditiɓe ɓe. Woɗɓe ɓe goni 1,074,000 ina wonde 206 neɗɗo. Bulletin ngaji ɗi ganduɗen mbiyeten bulletin ngaji ɗi ganduɗa kontaka jaltani walla ko nilɗuɗi mbiyeten woni 53 ina fawi 687 ɓe ganduɗa alamu cuɓi hay goto goni 31 ina fawi 608 ɓe ganduɗa ngoti wonmo cuɓi goni 988 ina fawi 813. Taux de participation o woni 55 ina fawi 26. Sa ƴefti temedere neɗɗo fof 55 neɗɗo ina fawi 26 ngoti. E tugnade e ɗen ɗon hono Mohamed Cheikh Azwani dañi 554 ina fawi 956. ɗum woni sa ƴefti temedere fof o dañi hen 56 ina fawi 12. Sa ƴefti Mohamed Lemil Murtajil Wavi dañi 9,922. Sa ƴefti temedere neɗɗo fof o dañi hen ko famɗi timmani go woni 0,98. Mouhammad Sidil Mokhtar Mohamed Abdi dañi wotani ɗumen temedere neɗɗo e 26 ina fawi 340. Sa ƴefti temedere fof o dañi hen 12 ina fawi 78. Outoumane Antoine Souleymane Soumare goten ɗum ko ujunnaji 20 neɗɗo ina fawi 360. Firtu sa ƴefti temedere fof o dañi hen yimɓe ɗiɗo. Mamadou Bokar Ba dañi 23 neɗɗo ujunere neɗɗo ina fawi 617. Firtu ko sa ƴefti yimɓe temedere fof o dañi hen yimɓe ɗiɗo ina fawi 39. El Eid Mohamed Mbarek dañi 35 ina fawi 288 gotanimo. ɗum firti ko sa ƴefti temedere neɗɗo fof o dañi hen yimɓe tato ina fawi 57.
Biram Da Abid dañi temedde ɗiɗi e sappo e jeetati e capanɗe joyi temedde ɗiɗi e sappo e jeetati e temedde joyi e capanɗe nayi e jeegom neɗɗo gootanimo ɗum firti ko sa ƴefti temedere fof o dañi hen nogas e ɗiɗi no fawi sappo kanko mawɗo seni o wi wonde omo yetta on e ko ngarɗon tawtere ɗiɗo netoji omo ñaagui on kadi so Allah jaɓi ɗum ɗon no wontanta en jaam e cellal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.